walla mbi bundunke walla tanum bundunke kiftiɗo ha reedu mum heewi hoci fode ndiyam fawi hen ajiwi alhamdoulillahi rabbil alamin Allah yo yettutane sisa sabu nde mamma wonno e bundude bundu defetake jamma ko kastari wonno e bundu ko hirade wonno e bundu ko ɗo haadi hirade ala ko kastari e bottari tan woodi hol sababu gaddunoɗo ɗum hol sababu gonnoɗo ha bundu defetake jamma sabu ɗo bundu ne wonno cinne o wiyete ko galdan eyyo so tawi jamma ari sa huɓɓi jeygol ma a fawi hen barma o rufat barma o ha laaɓa cer noon mbaldata bundu defetake jamma makabu fatuma sirali malar ilo jopo jali gamor galo belaliye nde bundu wonno gure jeeɗiɗi nde baɗowo décidé o ko goto ko mamma wonno yo sa laamima ka lamɗo ko noon Allah waɗi sa laamaki ka lamɗo ko noon Allah waɗi gonɗa porte bonheur mo wona porte malheur gonɗa directeur hoorema yo joguiɗa savoir de vivre joguiɗa savoir de faire an woni lamɗo jahowo e social uji kon kay so tawi a fini aɗa nana konnguli joyi mampata Isaka Woppa Bocar Sall to bureau ma Bakel Sara Demba elle sibi kelle moko saba inde wotere nde gol wole tati sare sae jarga hamme boye mampata Isaka Woppa Bocar Sall sa fini aɗa nana mampate hande mboɗo yiɗi wadde dewgal mboɗo yiɗi jungo ma yanta hen eyyo aɗa nana mampate si hande hirande ala galle mboɗo yiɗi jagga hen aɗa nana mampate si joom suudam sellaji mboɗo yiɗi jagga hen undutiri ɓe ngare baba jojo magani sode ila leydi bonani ali baka baba jomaga jaba ali baka ɗo wode finasi ɗigiye debbo gawlo o wi nde ɓundu diri nde ngare baba jokki jommaga deftoɗen gila leydi bonani leydi bonatata tane wonno hey so tawi debbo dañima joom galle debbo o dañitimo eyyo so gawlo dañima lamɗo gawlo o dañitimo gonga so tawi cafatowi soynama tan wonto ko ngabbi an wambiɗa ha gawlo an wambi orchestre ɓunde Fouta eyyo an woni jahowo e social uji an woni baɗowo waɗira saabi Allah e nelaɗo mum te a sohlani hen remerciement a sohlani hen a jarama bureau ma ne waɗi ouvert e Fouta diri ɓe ngare baba jojo magani sode ila leydi bonani ali baka baba jomaga jaba ali baka to wode fini sidigiye Faynumar ko haala addata haala ñalawma hande o ko ñalawma haala ñalawma hande o ko ñalawma golle eyyo premiére édition men ko kanko wonno parrain o neldi ko sekiye wode ari nde kaydi jamma o haalaɓi gon kay oɗo ñalawma nde tigade noddumomi kalanmomi o wi kono mi mettini ko tagui a waɗani rawane eyyo o wi minen ko oɗo jamma tan min patno a waɗani kam parrain a waɗani kam marin hay invité d'honneur mi waɗanimo to dariɗo falisi yoko jamde nyami umbali yoko jamde nyami sora musotiki onko jamde modi tako no maki onko jamde nyami amadi mo
kawrumi e wevma tawmi wevo gayni jammo haalaɓe tan hay dara ala ko wattata hen kala ko daña caggal ko mbaɗɗa ko bénéfice aɗa gayni jammo haalaɓe ayyo sisa waɗe kumba baba yaro min mbaɗa on libéré nde tawno président ene jogui voyage jambo micro arta e juuɗe ma Allah haalnima gonga Mampati omo wawi wiide gueɗe tati omo wawi wiide nenam wona yumma fof jibintono Mampati ayyo Mampati no wawi wiide babam wona baba fof jibinta Mampati ayyo Mampati no wawi wiide hooram nde o dani o ƴetti lawol Malik si Dawde Bukar Jamsi Habiballahi ko almami kanko noon ko almami minen so darima o wiya min juul hay so min belaka julde min juulat ayyo kono noon wona to Mampati paami koye laaha gawlo Seydi Sambu ya juut balde mina ata maylaw mina yo gaño ma may alarba ɓalejo kurum tawlone gala ndiyam taw alma meɓe dawi to wonde anani Badinya kanule Badinya diora enema rama o jibini hey ay rama labuɗo moodi omo hande ɓiɗɗo baɗo no mbaɗani ay enen awluɓe en kalata en gaddante haala ayyo hande noon mi haalan ko sabu en yumma belɗam ɓuuri aayi ɓuuri talkuru aayi ina rufa talkuru ina majja ko sabu en yumma belɗam muynete ɓenno goddol seeka teew hela ƴiyal jowɗo e ɓo wonto barke kala ko jiiɗa e aduna ina woppa bani adama ha heddi barke ko barke rewe lamɗo ɓundu noon nani a wi ayyo ilaade Allah sallallahu taala e sallam o woppi ko Fatimata bintu ya rasulullahi woni joom galle Fatimata bintu ya rasulullahi ko Seydina Aliyu Buna Ɗaɗib kanko ɓe mbiyata fufulen fufuude ɓe mbiyamo borogal borode kanko bonni kaymara kanko dumnumo galgal kanko bonni huneyni so finni o luukago borodi o haasago jewgu o daara darki jinɗe o ɗuutago bala guru mawɗo kanko wiyeɗeɗo babiraɓe janab ɗa ha gawlo min teyi wiyata maylaw cuɓalelam jokku golle Agawlo Badinya Isa Bayti Badinya Omarama Gawlo Badinya Omo Fayol Umar Badinya Kanule Badinya diora hey hey ayyo